ko wona ɗum bandiraɓe oɗon gandi Daakaa hankadi nene wayno woni koye dernier virage en ñaguima jomiraɗo kala ko duwato yo allahu lamɗo jaabo ɗum kadi kala ko ferguita yo allahu lamɗo yaafo men kadi en gandat tan dental pongal dani e kiiɗo nguliki e nde ɗo tampere a andat ɗum ɗo ko gonga kadi kala ko tampa toon jahal e garal e ko wasa toon e ɗoyngol fof yo allahu lamɗo mo sowan men ɗum waɗan men ɗum baraji yinnoɓe yaade ɓe jahani yo allahu lamɗo feccu ɗumen ko dañata en ko nde tawno neɗɗo ñawirte ko anniya muɗum on yinnoɓe yaade ɓe ganduɗa ko temps liggey mumen haɗi ɗumen yaade wonɓe ganduɗa ko banggue ngaalu haɗi ɗumen yaade keɓani no jaari wonɓe ganduɗa ko banggue rafiji haɗi ɗumen yaade moni kala ene jogui cause kaɗɗo ɗum yaade kono mbiyatan tan ko yo allahu lamɗo o feccu men e baraji ɗi kadi yimɓeɓe noɓe jaari e dow jaam ɓe garta e dow jaam kadi e wasiyade ɓe dendagal bandiraɗo janoɗo toon kala ɗo mbawɗa hoodde yarude seesa nde hay hunde ala ko bonnata caggal parɗa tan ko galle ma ka kotowo tan jarani poɗodirgol ngol otoji ɗi jarani dogluji ɓurtuɗi ɗi jarani kadi wirtade barrage force de l'ordre arite wasa darade moni kala yo yaaru jam jam yettoro jam jam tawa ɓesgu mum ene selli Allah waɗa men en ndenka mum no rendirno yimɓe ha jeeyi ha jettini yo renɓe haaɓe gartira noon e dow jaam kala kadi mo ganduɗa wonko ɓoccitima toon allahu lamɗo woni lomtinomo yo lomtin kadi mawo lomtina kala jaa toon yaari saabu Allah ma allahu lamɗo o lomtin won noon goɗɗum ko jimmi jertinde yimɓeɓe saabu e oɗo Daakaa en jii toɓo waɗi toon yimɓe hewɓe liiri ɗum ko ɗum yurmede ko gonga ko yurmede kala nde toɓo telli ko yurmede ɗo wawi wonde foof so saaha Daakaa so wona saaha Daakaa yimɓe liirdi ɗumen tan ko yurmede wiide baaru Seydi Ba yoɓe liir on banggue yoɓe liir on banggue no feewi noon banggue yurmede kono yoɓe liir banggue goɗɗo woni hol on banggue saabu hewɓe e mabɓe mi nani ene mbiya ko ɓami arde ɗon ko meeɗa hawrude e toɓo Daakaa waɗi wiɓe mi ari ɗo ma won duuɓi sappo ɓe mbiya duuɓi nogas ɓe mbiya duuɓi naggam ɓeɗo pop mbi meeɗa hawrude e ƴiwonde Daakaa waddi nde ɗo yurmede hikka arde ko mawɗum hayde toɓo arani nde yurmede ne wodno kono wona toon paami parfois wonkone kewa wonko poɗɗa lirde hen wonko kalanteɗa hen wonko poɗɗa janggude hen hewɓe noon jaggi hen tan jaggi tan ko yurmede par ce que yimɓe potti Daakaa tan ƴiwonde tooɓi ko yurmede ko gonga ko yurmede kono ƴiwonde serani e tobde koko toɓat tan partout hay wonɗo Daakaa waɗani ƴiwonde ene toɓa toon ko jimmi wiidema an mo ganduɗa Daakaa hunare naaɓe no pamir toon Daakaa hoore fonde Daakaa Agnam Daakaa Wendu Bosiyaɓe Daakaa Kayaydi Daakaa Nouadhibou Daakaa Leeraɓe Daakaa Winde Ciluɗe e Daakaa Sinthiou Bamamɓe e Daakaa e mbaadi kuptidindi e Daakaa Madina Gounass onon pop yaaɓe Daakaa ça c'est signal fort 2027 2028 kon keɓoɓe ƴiwole taw ko ƴiwole gongira e gonga taw wona ƴiwonde toɓi seeɗa tan hendu waɗi dartima sa renaki 2027 2028 ha 2029 ka keɓowo ƴiwole gongira e gonga toon to Daakaa waddi holko waɗɗima onon ɓe ganduɗa oɗon poti wattude hakkillaji moɗon caggal ɗum ɗo ko signal te on jiinde ɗum toɓi nde perturbation mawɗo waɗi so tawi en kaltat gonga yimɓe dogui payiles caali ho ciyow yimɓe mbanno ko cuuɗi sakketaji ɓe mbaɗi basuji waɗi noon joguiɓe toon nokkuji sengueji jimmi wiide on tan 2027 soko tawi a rentaki 2027 2028 ha 2029 koye bundi ƴiwole kawrata waddi ɗo yarete guila e oɗo signal mo keɓɗon hikka onon kala
monen mon kala yo wattu hakkille e etade wadde suudu no ganduɗa tawa ene hunda ɗum senge sa wawi terde no moƴƴi sa wawani taw mbatta hen ko senge soko tawi wona ɗum jamanuji duuɓi nene ngara ɗo e 3 4 aɗa wawi yaade Daakaa perturbation mawɗo waɗa taw waɗi ɗum ko ƴiwonde ne garda e keneli ƴiwonde ne toɓa 3 heures de temps ƴiwonde ne toɓa 4 heures de temps imagine nde ɗo ƴiwonde toɓde seeɗa tan so tawi no lappi no 4 heures de temps taw no lappiri ni ko gongira e gonga oɗon gandi ko heewi bonat ma yimɓe dafe ma comci bon ma réaction ngaji bon ma koɗorɗe bon ma ɗum jibin rafiji kono soko tawi yimɓe keblima guilay joni batti haqqillaji munen oɗo signal de mo keɓɗen nde ɗo ƴiwonde rewde ɗo en jii ko rewi ɗo ko tan no fotiri ni enen foof en kalji en mbemi wadde soko tawi won ƴiwole garoje ene wawi bonnude ko heewi yimɓeɓe gueto wadde caaleje ɗe ganduɗa tawa ko caaleje senge tawa ko caaleje terrasse tawa so tawi ko wayni waɗi Daakaa foof ne wawi yaade nattuya e hoɗorde muɗum kono so tawi ɗum waɗani janggo e jaam won ƴiwole garoje hay ɓe ganduɗa pewnino Daakaaji munen mbaɗino hen sengeje hay ɓen kutortako Daakaaji munen ɗi saabu ma woodi yimɓe hewɓe arde ene gaddi bagasuji munen ene gaddi réaction ngaji munen ene gaddi ko jimmi wiide liire ko yurmede jangue hen ko yurmede kono jangue hen ɗo e 4 ans ko ƴiwole gongre e gongue tawata mon toon saabu on wiswis yeehi ha hedde Fouta yeehi ha hedde Ndendori on wiswis yeehi ha hedde Wourossogui waɗi ƴiwonde wonde tobde e nder koya o wadde ko ɗum tan ɗen maale tan te gonɗen koye mois de mai so tawi Daakaa hawri e mois de juillet te ndungu kañum koko arat tan ene wawi jibinde ko satti haala ka pop woni ko moni kala Daakaa ko yo heblono maade nokku mo ganduɗa tawa mana so tawi ko wayni waɗi an e ɓesgu ma e ngaluma réaction ngaji mon oɗon mbawi nannude toon on fof kam son mbawa nadde toon woda nadɓe toon mawɓeɓe nayeɓeɓe nanne toon e réaction o sukaɓe so jiiɗi ene mbawi darade leppa ko ɗum woni message o ɗum woni ko jimmi wasiyade bandiraɓe komi ɓurani ɗumen gandal ko ɗum woni ko jimmi jertinde yimɓe komi ɓurani ɗumen haqqille moni kala yo eto fewna nokku mum gam Daakaaji garoji ndungu ne wawi arde hen gam Daakaaji garoji ƴiwole ne mawɗe ne mbawi bettude saabu ƴiwonde ne wona ƴiwonde demminare toɓa tomogo nde ganduɗa tawa ndungu ne wawi tobde ha silta tawa honden ƴiwonde toɓani oɗon gandi nde ɗo ƴiwonde sode toɓino mana 2 heures de temps taw ko tobgol gongre e gonga caaliki janggo e muɗum ni wonetake saabu oɗon gandi caaliki ɗo woni ɗo woni ko less saraji ɗi foof ene towi ndiyam ɗam fof ko ɗon fottata ɗum fof ko gueɗeji keblanteɗi guilay law heblore jaam tawa ko wayni so waɗi tawa en dañata firina en donima yaaɓe toon ɓe foof yo Allah watɓe nden ka mum yo Allah artirɓe dow jaam enen ɓe keɓani yaade ɓe enen yo Allah lamɗo feccu men hen en dañino anni yo gantuji aduna kadi men yaade ɗum noon en calmini wonɓe toon kala en jiiɗino jokkodirde musidɗo men Abou Ndiaye no gowɗon waddude makko fodde wonde Daakaaji sappo pawɗi hirande foof so tawi Daakaa hirdi le lendemain en jokkodirede makko sene udde en jokkodirede makko golɗo en tantimo laabi kewɗi en keɓanimo kono eɗen gandi tan gueɗɗe pop ndewi lawol ha tengte hande jamanu hande gonaɗo moni fof ɗen jogui télévision moni poos bandiraɓe Allah jarama on jarama ciao peace and love